Bandiraɓe musidɓe tedduɓe heediɓe rendaɓe gurdam yeɓoɓe ne ayaw men Titonde TV en calmini kala mo tongode mo tongiɗo gueɗe debbo gorko ɓoɗejo ɓalejo ɓuddo cewɗo jol dabbo mawɗo suka salminama ɗo salmin cewel to weytoɗo. Musidɓe tedduɓe hande gartuɗen koye yewtere men ɗanngal. En mbaɗino hen yewtere eɗen mbaddi e musidɗo men biteɗo Seydou Tall kono alay saago mbatten e yewtere wonde. Holko waɗi en yidde addude ɗeɗo balɗe fof ɗanngal nde tawɗo ɗanngal ko hunde musde sanne. Kadi en jii ɓe gandanɗa hoore ma hande mayri ɗumen e laddeji he ɓurani ɗumen artude. En jii ɓe gandanɗa hoore ma hande ko loggiɓe e nder laddeji ɗi ala ko loggiɓe e nder laddeji ɗi so wona ɓeɓe ɗacci takɓe ɓe tigui rigui ɗannade jamma e ñalawma yaade e yiiloyade ɗon ɗo ɓe jiitani ɓe mbawa artude nde tawno so ɓe garti ɓe jagguirte ko kuywe walla hay kuywe gonɗi e nder nokku he ɓuriɓe toon gueɗal. Ko ɗanniyanke tan jiyata ummoto 4 heures du matin ene dogdogna e métro ji, ene dogdogna e superaji, ene dogdogna e karuji, ɓe jaara hen koyɗe ne haadirni yanna ɓe kaɗa koye men ñamde kaɗa koye men yarde kaɓɓa duhi tuubi men ha tiiɗa liggo e nder usine aji ɗo jinnaɓe ma ƴattate ɗo hirguiji tuuma pawete e dow ma ɗo jofeteɗa ɗo yimɓe ligganirtuma peɗeli ene jooɗi aɗa waɗa ko poti wadde foof uniquement anje sukaɓe jowito, uniquement anje galle wasa dañde ko fattini, uniquement yo galle jogo sutura hay sinno so tawi an gonka ma toon fewani. Ɗanniyankoɓe ɓe noon hewɓe dañani hen wune nde tawno a ɗaccat ɓesgu ma ɗacca joom suudu ma ɗacca galle ma ala ko ɓuuri welde so tawi a fini aɗa finda e ɓesgu ma kala ko wawi heɓtade hen ɓesgu ma taw aɗa fawi hen guite ma kono ɗum wawata wonde tan kono jeyba waɗi hunde kono so jeyba ala hunde a wawa ɗum wadde. Anje ɓurede noon anje daɗede anje ɓesgu wo yowito ko ɗum addantuma tigui rigui rewde ladde guila e piile e pette e goɓɓe ɓe ha joni pittali mumen owa hen ɓe canko hen ɓe daña fartange wawde yettoyade e nder oɗon tuma kono noon jomum andi tan ko yeehi kono anda est ce que mane ma artu nde tawno hewɓe joolima e nder laddeji he. Jiya galle hankanti yowiti koye nder on mo gandanɗa hoore ma kañum woni ɗanniyanke o saga ne jooɗi lewru neldani foof hankanti yejjiti wonde ko neldannoɗo façon haala foof nana façon goytali foof nana waɗa taƴanka bilanka yejjita hoore mum itta e luwas nelda on taw koko yomno koko fonno yobde luwas lewru mayi mayani jomum namdo pré ngam tan yidde wonde woto on mbas suturaji mon itta nelda on saga no on keɓani nde on ma jaran on ñamlade crédit walla ma jaran on luɓade portable uji noɗɗon kono so tawi woodi ko ɓarƴini on tan on keeɓi hankanti toni mbatti ninde e nder oɗon tuma on mbatti hamde maaro on jejjiti oɗon koko wurdanno ko ɗum woni ko neldi on hay ittude message mbatton jomum mbiyon ɗum wonde yo Allah ɓeydu mbiyen ɗum wonde on keeɓi ko neldum ɗon jomumen ene gama ɗum ɗon. Won sikkoɓe ni wonde ɓen ɗanniyankoɓe koɓe keɓata koɓe koccat ɗum taw Allah mon seedi wona noon woori wona noon sifori. Bandiraɓe musidɓe tinnoɗen ballen ɗanniyankoɓe men ne hakkillaji mumen ndeƴiri toon. Ɗanniyanke ɗannoto ɗacci joom suudu mum ɗacci ɓiɓɓe mum ñande foof ko école aji gudditi sukaɓe ko fotɓe sodnede comci ɓiyede ala ko jogui ala ko tigui rigui joni jangguiroyi defte ɗe joguinoɗe foof ceekima ɓiye sellani wat feere conna ɗum foɗɗere aspirine hankanti hay sinno so tawi wonde hakkille mum koko daño nattat deeje hay sinno so tawi wonde ko gollannoɗo gollorta ko hakkille mum ɗum noon ɗum foof eɗen poti wattude hen hakkillaji men nde tawno sondu woni ko dow kono hakkille mum woni ko less nde tawno ko ñamate ko yarate ko foof ko less tawate. Ɗum noon sen jii hande nokkuji men Fouta étasuji e terrasse uji mbaɗama hen sen jii hande yoga hen e nder oɗon tuma hôpital uji dispensaire uji
walla kono wiye école aji ko ɗanni on koɓe mbaɗata ɗum noon ko enen mbi so tawi wuro weli ko ladde jara ko gonga toɓo ene toɓo ilam ene ila capatel jiggore ene yaɓɓe ladde ene moro kono noon jencude dañete nondi e nder gueseji men ɗi gande de natti wade no wano ni ko ɗum waɗi noon hande ndema ka fof ɗacca ala ko woni fandare nde ala ko woni kuccam ɗam sowona yaade caggal leydi ene ɗaɓɓiraya ɓe ndewa e laaɗe keddo hen ɓe ndewa e laaɗe jetto ɓe ndewa e laaɗe mbaɗe refoulé ɓe ndewa tigui rigui e beyoji mbewa juuro so tawi juurima ɗon ɗa ala kayitaji ɗo aɗa andi a ala hoɗorde koye foyer gonata e nder oɗon foyer mo gonɗa e nder oɗon tuma en tout cas semeur jomum gollima gollaki galle kam nana ɗamini tan surtout so tawi wiyama wonde o woni ko Europe walla o woni ko États-Unis walla o woni ko nakkuji goɗɗi ɗi ganduɗa hoorema koye leyɗe le tubakoɓeɓe hangande kay wiyete wonde ko kalis mon hocce taw alors ko wona noon sifori kono rewɓe ɓe kadi aussi pamon worɓe ittuɓe on ɗon ɗo galleji babiraɓe mon gaddi on ala ko kawoni on so tawi ɓe dañi eɓe mbaɗa ɗo ɓe dañani aussi pamaneɓe ɗum ko ɗum woni l' essentiel ko ɗum woni yidde neɗɗo sa yiiɗi neɗɗo a ƴeewat est ce que so tawi koye jaam o woni walla koye jamalum o woni a ƴeewat beele omo daña walla o dañani nde tawno dañowo tigui rigui waɗanma on so tawi wima ala tawata ko ala wonno ne laaɗa wombuma noon on so darima no warte noon fulɓe ke wiide ɗum noon alay saago jewtenen bandiraɓe ko ɗon yon koɓe guuri ko ne tawno ɓe mbawa haalde hayso ɓe kaali yimɓeɓe pamantaɓe tigui rigui koɓe kalata ko jiyata tan ko won dañoɓe mbaɗa ɗum noon kala mo waɗani ene daña firti wonde ko wondaka ala eɗen gandi arjikaji koko pecca ɓe Allah rokkat ɗumen ha heewa ɓe Allah rokka ɗumen seeɗa ɓe Allah haɗa ɗumen mbiyo wonde ndewe e ɓeɗo beele ɗon mbawa wuurde tigui rigui e warñede mumen ɗum noon kala ɗo gonɗen e kala ɗo gonirɗen ñagono ɗen ɗanniyankoɓe men nde tawno kala ɗo ɓe goni ɓe goni koye danger heddoto ko ganden walla mbasen andude kono ɗanniyankoɓe ɓe goni koye danger ala noon ko ɓuuri welde wonde e nder nokku ma ɗon ɗo kattareɗa nokkaneɗa wonde tigui rigui aɗa wonde e famille ma kala ko hefti ɗumen taw aɗa jiima hen eywa kala hen mayɗo taw ɗo ubbude ɗum kono noon jaaha wiye wonde yumma maayi donka artude wiye bamma maayi donka artude wiye debbo ma sellani donka artude wiye ɓiye sellani donka artude e nder oɗon tuma dafeɗa donka holno gartirɗa ɓe maaya yimɓe keddo tigui rigui goto foof ene wiya wonde yo fiyane beele ne wawa ubbede ɗon ɗo ganduɗa hoorema woni nokku ɗum ɗo ɗum ɗon foof nana e ɗanngal ɗum noon sikki ala vraiment kala ko kalɗa e ɗanniyankoɓe wonko heddi kono noon ɗanniyankoɓe ko yewtere fonde waɗede kala e saaha yimɓeɓe ganda gurdam ɗam ɗanniyankoɓe guuri ɗam woni wonɓe ɗo e Afrique woni wonɓe ɗo e Europe woni wonɓe toon to États-Unis et un peu partout dans le monde gande koye haalɓe hen eɓe kalani saabu ɗum wona fuɗi fof jaari guure nayyi wona kamɓe foof dañji wona kamɓe foof joddi golle wonɓe gandanɗa hoorema hande nana toon ngala heeɗo koɗi koɗata koye beddaji e nder oɗon tuma eywa so tawi ene ñaama ko ma jaalo hande tawa ene ɗacci galleji mumen ene ɗacci jinnaɓe mumen ene ɗacci rewɓe mumen ene ɗacci worɓe mumen gandiyaki artude ɗon ɗo ngala te kadi eɗen gandi hande jamanu joni omo gonɗen o jogogal ngal ene satti ene ngatti aɗa jogo jeeguma guila subaka a hiira tawa yiyani mbiɗum bisimilla ɗum noon yo Allah ɓiltoton ɗanniyankoɓe men rokkaɓe fartan e wawde artude soɓe garti soɓe gaddi jabboɗen ɓe soɓe gaddani jabboɗen ɓe soɓe gaddi gonden e mabɓe soɓe gaddani gonden e mabɓe nde tawno eɗen gandi ɗon ɗo kamɓe tagui ɓe yaade ko enen soɓe garti e nder men mbawen mofdeɓe kono hande hewɓe jiiɗata hen artude ni gam so garti ko tawtata ko wona hunde fewde saabu ɗum ɗon ɗo gartuɗa a addani fonnoɓe ɓaɗade maɓe ko ɓen doganma ɗum noon badiraɓe ko ɗum wonno débat men ko ɗum wonno yewtere men ha gongol konngol wonta gongol e lawol gongol eɗen ñaago mbajjire e bawɗum wasara ɗum bongol oɗo simis noon mo jiiɗon ko ayamnit woni ɗo ko guépart marketing yaltini ɗum nde hannirta ni yana ɗum noon kala jiɗɗo ɗum e nder oɗon tuma ene wawi jokkodirde e am ene haasi heɓa t-shirt o kadi aussi t-shirt aji guépart marketing ɗi jusqu'à présent eɗi goodi kadi inchallah ma wod marque uji goɗɗi jaltuɗi ɗum noon guépart ardi ɗo ko leñol ngol ardi aussi tigui rigui ha joni ko hollude e yimɓeɓe wonde
neɗɗo kala ko wawi wonde e kala ɗo wawi wonirde e nder oɗon tuma ene wawi gollorade hakkille mum ha daña hen jencuɗi. ɗum noon bandiraɓe musidɓe on jarama, on beltanama so tawi ko tara hen oɗon jallo oɗon jaafo tawi ko wiɓe hen ganda ko gueɗe goto mo scénario waɗani. ɗum noon continue wadde abonné, mbaɗon like, mbaɗon partagé no fewi no fewi no fewi. ɓoyata inchallah programme uji mon gara e nder Titonɗe TV.